ɗum noon ceerno Ama Samba ndiyam ayne maadi kunjama wuro ceerno ngo ndiyam ala ɗo si asiɗo metraji 12 fuɗɗo ɓulde kono ndiyam ɗam nde wi'ete muwade me ari tawa ndiyam dendanangal ko wonno heeɗi boyli hori on sa'atu ko mamen men ƴeftatama turwaruji e taski saretaji mbabbi min ƴogoyta ndiyam ko saari wuro hakkunde amen e saari wuro ko kilometre jeɗɗi walla ɗo min jaha min ƴogoyta ndiyam ko wuro no wi'e Kucciti ko toon min ƴogoyta ndiyam minen ɗo tuggude mois de avril mai juin so wona min ƴefto turwaru min jaha Kucciti walla saari wuro min gaddoya ndiyam ko min jara ɗum ala ɗo e wuro erango hokkinɗuɓe ka Alhaji Ablaye Wolle erango kam minen kam Alhaji Ablaye Wolle giɗo Allah o moƴƴo o ballowo aduna o laaɓɗo reedu o jiɗanɗo tagore o mo ganduɗa kadi wallata goto wallata ko aduna min calminimo min juurimamo ɗo ceerno salmintamo ɗo min calmini kankone kadi ɗo salminta ceerno ɗo ɗon o salmiti min juurimamo meɗen ñaagi ngoɗo wuro tawde ko wuro ceerno ko almudo ceerno ko jiɗɗo ceerno ko gollanowo ceerno wona kadi minen o waɗanta ko ceerno o waɗanta kala nde o waɗata yo rewnu ɗum e jungo ceerno adda ɗum e amen ko minen e ceerno dendi ñaagunde nde hayso o haalani ceerno wonde ayne maadi kunjama miɗo yiɗi toon waɗoyde asoyde forage ma ceerno haalambo ko heddi ko kalmi ɗo ko fo ma ceerno haalu hay ceerno Amadou Ammar e hoore mum ari ɗo haalni men wonde no men kalno e oɗa ko Alhaji Tidiane no wiyete mbaɗum Alhaji Ablaye Wolle Tidiane Kadiel no men kalno e mbon men kalno e on min mbiya minen jondinori Allah ene laaɗo mum meɗen padi arziki amen meɗen gandi Ablaye Wolle no andi men no andani men kala nde arziki amen Allah waɗi ɗum e juuɗe makko tan mamen keb fuɗɗima noon e Alhaji Tidiane Kadiel kadi ceerno Amadou Ammar hakke ko yi tampere caɗele amen e wuro ngo nayi ceerno ɗi kadi ko o diwan ga addirse ha men kalnimo kabaru daka tongiya o ino handi e ndiyam nayi ceerno ɗi kadi ko ɗon ɗi garata ayne maadi kunjama kadi no handi e ndiyam o waɗi lettre kanko ceerno Amadou Ammar o waɗi lettre o windi o neldi Tidiane Kadiel pour ayne maadi kunjama e pour daka tongiya kala nde jottinɗamo ɗum kanko tigi o haalnama wonde min jottinoma ɗum noon min ceerno Ama Samba kala ko heddi ko fof min mbaɗi ɗum caggal Allah ene laaɗo mum min mbaɗi ɗum e jungo men komin tampi ko fof ɗo banggal ndiyam to ko ɓeɗo rewɓe ɓuuri men tampude minen kam komin gaddanteɓe ndiyam tan kamɓe woni gaddoɓe ndiyam ɗum noon min calminima min juurima kala ko feewi hen ummori koto Allah ene laaɗum kala kadi ko woñi hen ko tagaɗo kadi timmani